Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on ñaganama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum taw hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko aljuma hawra e balɗe capantati e go'o e lewru morso hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego ruɓido moon jaydeji arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande jayde Sud Quotidien arti ko e ko wiyete ko concours général 2026 ɗum noon ko ɓetongo ganduɗa de sukaɓe ɓurɓe ɓe mantino e si noon jangatnoɓe ɓurɓe teske e nder duɗal mumen de kamen tigui puɗatiratno hen ha taki wotɓe ganduɗa de kamen keyni kamen jalti kamen dañi ko ɓuuri ko heew ha taki ɓen tigui belnateno ɓen mbeɗateno fotde mumen ɗum noon ko hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego hino wayno noon e ngal ɗon pottital manggal ngal ganduɗa hoorejo lesdi Sénégal heyninogal yekkitama ɗon kongi wiyade kala ko wona duɗal ɗum wona ngaalu e nder lesdi ha taki jayde nde windi ko l'école première richesse du Sénégal hino wayno de lesdi ndi ala ɓiɓɓe joguiɓe gandal de haydara ɗo ndi yahata wadde si lesdi nari ɓamto nari dañ jaam ma jangguin sukaɓe mum e si noon ma okku ɗumen gandal ngal ganduɗa de janggo jaam ɓe mbawa jogo lesdi Sénégal e wiide jayde Sud Quotidien jayde critique windi ko le président Diomaye Faye au lauréat du concours général 2026 la République vous honore demain elle vous appellera à la servir hina wayno tigui tigui de e nder jayde critique omo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal de Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ruɓti fotde ɓe ganduɗa de kamen ɓuuri mantino e jangde mumen e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego kam Bassirou Diomaye Diakhar Faye wi sukaɓe ɓe de hande lesdi Sénégal hindi on rupto fotde mon e si janggo jaam mandi noddu on gam liggonoɗon ndi ɗum tigui jayde le critique ɓesdi hen e nder ɗerewol mum adanol tawa noon hombo holliri tigui tigui natal mo ganduɗa de Bassirou Diomaye Diakhar Faye hombo hen wondi e sukaɓe ɓe ganduɗa de kamen ɓuuri mantino e jangde mumen e nde ɗo hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego jayde enquête de article e diwgol ngol ganduɗa de liggotoɓe e nder Sénégal e galleji liggorteɗi de heeɓe ɗi diwe tawa noon ɗum fawaki ɗo haydara ɗum ala hay dalilu goto ɗum kam wayno ko jayde enquête wi ko ma ɗum dartine ko ɓuuri yawo ha taki jayde winde e ɗerewol mum adanol ko licenciement abusif dans le public vers la fin de l'anarchie hino wayno de kala ko ganduɗa de hino yowi e on ɗon liggey de keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal woni premier ministre Mohamed Ahmadou Al Aminou Lo de kam wi ɗum ko ganduɗa de hina fawi e riwde liggotoɓe e nder Sénégal ɗum kam yo ɗum dartine ko ɓuuri yaw ha tagui jayne de windi ko depuis la circulaire du 19 juin 2024 des milliers de travailleurs ont perdu leur emploi après la réintégration des 9 cadres de la SNHLM. Al Aminou Lo annonce une circulaire pour exiger le respect strict des textes hina wayno de kam on ko ganduɗa ka woni premier ministre mo Sénégal de wi ko gila ɗerewol yaltina e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi tawa hina hawri e balɗe sappo e jeenayyi e lewru juin de kala ko weeli neɗɗo rek waɗa kala mbo yiiɗi riwa ɗum kam hanti kam ɗum dartinte e wiide jayde enquête jayde Le Quotidien arti handene e ko yowati e biime e heege nge ganduɗa de ɓiɓɓe Sénégal sarenaki ma ɓe ji ngen ɗon heege ha taki jayde Le Quotidien windi ko insécurité alimentaire le Sénégal dans le rouge 6 départements en situation de détresse les services de l'État mobilisés hina wayno tigui tigui de e ngen ɗon heege e sinon e on ɗon biime mo ganduɗa de hombo woni e nder balɗe jeego e nder Sénégal de taki foof en hakkille mumen natti deej e si noon laamu ngu de tigui tigui darima gam jaggirande e si wallude ɓen hoɗɓe e falde kala e ɗen balɗe jeego ɗe mbiɗen tawa noon tigui tigui ko ñamate e ko yarate de ma ɗum naɓe toon gam wallude ɓe ganduɗa ɓe dañani doole e si noon ɓe kewani koppareje e wiide jayde Le Quotidien jayde L'Observateur L'Obs kam windi ko à 48 heures du Magal de Touba 2026 déjà 16 accidents hina wayno de balɗe ɗiɗi keddi jottoɗen e maggal Touba e si noon teskama toon accident ji kewɗi werlaji janɗi ɗi cuuma ɗi daccedira ɗum noon ko toldoto e sappo e jeego e accident ji de ɗum waɗi ha taki jayde windi ko 7 sur l'autoroute Ila Touba 6 sur la RN3 et 3 sur les autres axes routiers hina wayno de e bolol jawgol jasgol biyetegol Ila Touba de accident ji jeeɗiɗi mbaɗi toon e si noon sa rewi national 3 o hina wayno accident ji jeego mbaɗi toon o heddi ko e boli goɗɗi gimmiɗo ɗo goɗɗum tati accident ji mbaɗi toon hina wayno noon ko tolnoto e capanɗe nayo kamen tigui dañi hen gañanɗe musɗe jayde ɓesdi hen un automobiliste flashé à 230 km/h par le dispositif de surveillance radar de la gendarmerie hina wayno noon jayde nde holliri ko ɓe ganduɗa kamen goni soforeɓe ɓe de kamen mbasata dog doole saabu woto mo ganduɗa de komo dogatno ko hina tolni e temedde ɗiɗi e capantati kilomètre waktu kala ɗum noon haɗa andi hina heewi
tigi tigi ha taki jayde nde wi ko foti doknoɓe ɓe mbaɗa cese e wiide jayde l'observateur jayde le parlement de artiko e ɗatgal mawgal ngal ganduɗa de o takɗo lawol murit wot ngal ɗatgal waɗno woni Cheikh Ahmadou Bamba de ha taki yahi Gabon yahi Mauritanie e si noon toon tigui yahno gam ligganade Allahu subhanahu wa taala ina wayno jayde nde windi ko Cheikh Ahmadou Bamba l'éternel m'a honoré pour l'éternité d'un édifice indestructible qui se dressera jusqu'au paradis hino wayno de e ngal ɗon ɗatgal ngal ganduɗa de tubakoɓe tigui guittuno Serigne Touba ɗo e nder Sénégal ɓe naɓi ɗum Gabon e siɓe naɓi ɗum Mauritanie de hen liggani jomen joom bawɗo o ha wi yoɓri ɗum de ko oɗo juma mawɗo mo ganduɗa hombo woni hande Touba kambo noon mbo daroto ha cayi ha abada mbo fusata mbo yanata e wiide jayde le parlement jayde la libération kam artiko e ɓe sukaɓe ɗiɗo yooliɓe toon to maayo ngo ganduɗa ngo woni Dakaru e Parcelles Assainies unité 15 hina wayno tigui tigui de jayde windi ko plage de l'unité 15 des Parcelles Assainies 2 enfants trouvent la mort par noyade hina wayno noon ɓen ɗon sukaɓe ɗiɗo de ko lumbogol de ɓe mbaɗatno e ngol ɗon maayo e si noon ko toon tigui ɓe jooli ha ɓe kawre e laƴal noon tigui jayde ɓesdiri hen le corps d'une des victimes âgées d'environ de 10 ans et non identifié repêché hina wayno noon e ɓen ɗon sukaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa de kamen tigui jooli goto e mumen de kam yaltinama e si noon hay goto heptinani ɗum hay goto anda ɗum tawa noon duuɓi mum hiɗi pota tolno e duuɓi sappo e wiide jayde la libération jayde point actu sport kam windi ko CAN féminine 2026 les Lions se reprennent contre le Kenya et joueront une finale contre le Maroc hina wayno de e DSewal gendiji Afrique tawa noon ko hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeego tawa ko sukaɓe rewɓe ɓe tigui kamen goni e kippuji he heɓe mbaɗa fukko kosguel hina wayno kippu Sénégal de dartima e si noon dañi wune e yeeso kippu Kenya ha taki noon kamen ɓen jillaɓe e kippu Sénégal sukaɓe rewɓe de ma ɓe pottu e lesdi Maroc tawa noon ko e timmode desewal ngal woni final ɗum noon ɗum waɗata ko ɗe balɗe garoje e wiide jayde point actu sport bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jayndeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha saga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o